Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma beela en garti hande jokkude ɗo yewtere nde gonnuɗen e dow mum e nder deftere mawɗo men Bacca Ba wiyende Islaamu e pinal fulɓe. Tawi jokkirten ɗo ko namdade beele wonko sernaɓe Fouta ballifi. So ɗum foof yewti beele sernaɓe Fouta bindi ko foti janguede e duuɗe Fouta ɗe. Min de eko jiimi haadi kay koko winda koye ɗemgal arab ko ceerno Mamadou Bocar Kane goto wallifi e ɗemgal arab. Hen sahaji koko fati e celluka hono nahawu walla saaha goɗɗo koko fati e jarde kañum e mantude Cheikh Tidiane. Mbiɗa sikki ina famɗi almudo mo nanani jimol Arjul Amana ceerno jarata e ndeɗo yimre ko Cheikh Ahmed Tidiane. Kono hay ko ceerno Mamadou Bocar Kane windi ko muula defte makko ɗe eko jiimi windira tan ko juuɗe, ko windira jungo noon hen sahaji ina juume walla ni neɗɗo weele tan usta hen hunde walla ɓeyda hen goɗɗum. Mbiɗa sikki ɓesgu ceerno ina foti darade hande yidde mulde defte ɗe haade ɗe tilfade. Ko famɗi foof eɗe poti muulirede no defte Alhaji Malick Sy ni walla no Serigne Ahmadou Bamba defte mum no muulirani. So gonga nguɗo ngaalu fotani ɗaccirede hono ni. Mbiɗa weddo erango faade ko adi foof e ɓesgu ceerno e almuɓe makko. Caggal ɗum faade kala pinal jiɗɗo faade e kala jiɗɗo pinal e dow ɗum feere fewje wona tan mulde defte ɗe kono kadi ko etade fulde ɗe e ɗemgal Pulaar. So tawi noon sernaɓe ɓe jaggi ko wonde sayi o wawa ɓeydede hankkadi coñce kam ina wawi ɓeydede ha heewa. Kono holko waɗi sernaɓe Fouta ɓe eko ɓuuri hewde mabɓe kamɓe foof e wawde ɗemgal arab bindani ko heewi ko fati jimɗi arab walla kam ko famɗi foof jimɗi mabɓe ɗi jajani kewani lollani. Yanti hen ɗi jangguetake hono no jimɗi arabeɓe ɗi kalden dow ɗini. Jaabowol ngol ko ɗemgal jananal wawde ɗum ha watta windude hen jimɗi wona hunde newide no fewi. Ko ɗum ɗo duñi hewɓe mabɓe ruttade e ɗemgal Pulaar e hutorade alkule arab ɓe inniri ɗum ajam. Ɗum ɗo firti ko wona arab. Eɗen jogui anniya e wadde witto e ɗiɗo jimɗi e winduɓe ɗi. Ɓeɗo ko andaɓe lolluɓe ina jeeya e mabɓe ceerno Abdourahmane Banaji, ceerno Boy e Woddo. En jejjitani ñokkani Djiby Selli lollinɗo jimɗi mabɓe ɗi e radio ji kañum e bandaji magnétophone. Ina woodi defte goɗɗe jangateɗe e duuɗe Fouta taw wona arabeɓe bindi. Ko ɗo Alhaji Malick Sy momti gondi. Oɗo windi ko heewi ete ko windi ko ina jange e nder duuɗe Fouta ɗe. Hay sanda goto wawa wiide anda mimiya walla nuniya. Hay sinno kanji ɗiɗi foof ɗi jarata ko nulaɗo yo jaam e kisal gone makko. Adande nde ko gurdam nelaɗo gila nde o jibina ha nde o rutti e jomiko. Immere nde abbiti koye aada arabeɓe banggue gasal. Waɗi adande nde wiyede mimiya ko jimɗi ɗi foof jofti koye alkulal mim. Dame ɗe ko capanɗe tati te damal foof noon o sifima hen ko haalata. Ko ɗum waɗi o wi ɗum woni koye damal gadanal fuɗɗode tagdemo e dow ɗum o windi jettode godini Allah
joom godal e caasal ɓeydanɗo en wodnude lewru joom gardugol. Alhaji Malick Sy windi wi jettoɗe godani Allah joom godal e caasal ɓeydanɗo en e wodnude lewru joom gardugol. Ko jimal makko joyɓiwol jangoɓe ɓe gandara nde jomiraɗo yiɗi tagde yimɓe nde holko waɗi. O wi saanga nde Allah muuyi tagde en o itti koye annore makko annore annabi mawɗo. Ngol ɗo jimol repti e ko hewɓe e sernaɓe fof jangguinta, ɗum woni yimɓe tagira ko sabu nulaɗo. Damal capantati ɓiire jangtoto ko ñaw makko kañum e sankare makko. O windi o wi e jimol gadanol ngol hitande nde waynoto mo yaranno e duuɓi 63. ko nden joomi ko noddirimo e lewru safar. Deftere immire nde nden koye alkulal nun jimɗe ɗi joofar, ko ɗum waɗino innirede nuniya. ɗo Alhaji Malick Sy fuɗɗori ko kasal ko adi nde o jarata nulaɗo hono yimiyankoɓe arabeɓe kewi wadde ni. O wi ala anne daado holi bone ma haalanam beele ko siftorde ɗiɗo puɗi woni ko goyata. Alhaji Malick Sy ina wallifi defte goɗɗe kewɗe wone majji paari koto lawol tijaniya. won hen ko dowuji goɗɗe ɗe kalata koko fati rendo, kono ɗi kewani janguede e duuɗe fuu. defte celluka ɗemgal arab wawata ko so tawi jangowo humpiraki no feewi celluko ɗemgal ngal. ɗemɗe bindiraɗe alkule latin ɗe neɗɗo ina wawi darde ɗe tawa wawa hay hunde e celluko majje. ɗum ɗo wawa wonde e ɗemgal arab so wondani e masɗe, ɗum woni alkule labɗe ɗe. ko ɗum waɗi defte jangateɗe e fuure ɗe foof gardata ko ina masa. adi e ɗeɗo defte foof ko deftere ɓurani nde hoore mum. sinno ndeɗo deftere masanoka caɗele mbaɗatno. ndenni dey kala bawɗo celluko arab ina wawi jangude kala deftere ko alda e masde. defte ɗe kalɗen dow ɗe foof woni figguhu mum walla coñci mum koɗe masade, walla ko famɗi foof ƴeeɗe ko masereɗe, kono saru o hewani masede. en kalidi dow mbiɗen masɗe ɗe ko portal dow, portal less e tural. ɗum ɗo foof wona a i kañum e u. so ɗeɗo ngala alkule ɗe, so jangowo wawa celluka wawata andude no konngol ngol janguirte. dokken tan yeru goto. ɗum ɗo kala bawɗo hijjo e limtu ina wawi tarde ɗum e jeese kewɗe. duriba rajulun, daraba rajulun, walla ni boom duriba rijulun, daraba rujulun, daraba rijilin. ko ma neɗɗo janga celluka nde o anda ko yeru gadano tan selli. ko ɗum ɗo duñi almuɓe ɓe e jangude no feewi celluka hono nahu. ɓe gaddoto jangude foof ko ajiru miya, ko ndeɗo teska woni less woni sakkorde. kayre noon ko hewani e defte ɗe woni jimmi. wallifinde ko Mouhammadou bun Abdoullahi an Sahaji. o jibina ko 672, o sanki ko 723 o sanki e fergo.
nde tawno nde ɗo deftere ko fuɗɗorde celluka o wande fayida no feewi. hewɓe e anduɓe celluka arab mbindi e mayre ko heewi. hen sahaji ɓe mbattande jimri, saha goɗɗo ɓe carhintude ngam etade famminde fuɗɗotoɓe janngude celluko ɓe. ina jeeya e wattuɓe deftere nde jimri ceerno Mouhamadou Bocar Kane yo weluyo Allah wone makko. oɗo no arabeɓe hewɓe ni jaggi wonde ko yima ɓuuri yawde huñede e renede e ko yimaka. ko ɗum waɗi arabeɓe ha heeɓi e anduɓe men Fuuta kala ɓurɗo wawde huñade on ɓuuri welde hakkille. kono noon huñade ko hunde, famde ko hunde wonde. ceerno Gata Guiyu ɗum ɗo ko inde makko ɗimmere ngati o honno ko leegal gataga. inniri deftere nde ko deftere lawol wonande naato katotinɗo celluka. caggal nde o inniri o yetti jomiraɗo e gardine ndi, ceerno Gata haali ko waɗimo wadde deftere janande nde jimri. o wi o tawi wonde ko jimri ɓuuri raɓɓidde, ɓuuri ɓallinde famamuye wonande jangoɓe. kono no arabeɓe jaari kala binduɗo deftere ha tenti jimri heewi ko innirade e jimɗi gadani ɗi. ko ɗum ɗo woni ko ceerno Gata Guiyu wi teskoɗen koye jimol tarbiwol ngol jangowo andata binduɗo deftere nde. oɗo adi wiide fof ko maccungel Allah dahaɗo sabu bakkoruji mum mo yaajaka, kulɗo mo ɓernde mum boni, woni jortiɗo weluye Allah caggal rabbiɗinade. oɗo ko Mouhammadou ɓi Aboubacry. ɗo yettode ala ɗo, kande ala ɗo. ko ɗum waɗi so wiyama wonde ko arabi windi deftere nde yeddinaki. mbiɗo huuli janngo e jaam aduna e judde koyngal oɗo cabaɗo haɓɓitade deftere nde wiya ko tano windi. ndennide ɗum wontata tan ko haala. ha tengti noon so tawi deftere nde muulaka tongaka waɗaka inde yettode nokku e hitande. so ɗum ɗo waɗaka, so haalde gonga goto foof ina wawi noddirade wonde ko kañum windi. so haalde gonga ina jeeya caɗele men wasde heblanade janggo. gueɗe men foof ko hande. janggo ina heewi ɗaccede tan e juuɗe Allah. mo heblanta ko janggo mum noon wondeta e hanki. ina heewi ko waɗate walla ko waɗano to banggue coñce nalankagal jimri e kala fannuji taw hay goto wawa wiide ko kaari walla ko kaari waɗi. ɗum ɗo fewani. kala ko neɗɗo fuɗɗi ha aduna o firto ko kañum jeeyi, ko kanko walla taniraɓe makko caggal makko ina poti moftude ɗum wondude e mande makko. ina woodi ko wiyete français le droit d'auteur. ɗum firti ko hakke baɗɗo walla jeyɗo. so neɗɗo waɗani ɗum golle mum ina wawi wujjitede hono plagiat tawa jomum ala ko wawi hen hay batte. ina woodi deftere wonde wiyetende karfayu. ndeɗo kadi faccirta ko deftere ajurumiya nde. nde wallifa koye 1272 fergo. nde wondi e deftere wonde wallifinde ko Cheikh Ismaïla bun Moussa al-Hamidi al-Maliki. Cheikh Ismaïla bun Moussa al-Hamidi al-Maliki ko on wallifi nder ɗon deftere.
deftere celluko wonde ko mulhatul al irab koye nder ndeɗo deftere jangoɓe ɓe puɗɗoto ƴellitade tigui rigui e ko wiyete irab ko. ɗum ɗo firti ko hoto portal dow walla less foti fawede to wattande helmere e holi sababu ko nonne tural. irab kadi ina serda hakkude gollowo e ko golla ko nonne inde e baɗe e ko nendi hen. nde woɗɗodirani no feewi ajrumiya. windi deftere nde ko biyeteɗo abi mouhammadou al qasim bun ali bun mouhammad bun ousmane al hariri. deftere mawde hewde sakkitorede ko alfiyatu ibnu malik. alfu woni ujunere, waɗimo innirde deftere nde ujunere konde mofti ko jimdi ujunere, kanji fof ɗi paati koye celluka ɗemgal arab. winduɓe alfiyatu ibnu malik noon ina keewi, kamɓe fof ɓe guertoto ko labbinde kala koɓe cikki laaɓani hen no feewi, ko nonne kadi etade ɓe faccirande jangoɓe ɓe ko balli fiiɗo yiɗi haalde. deftere nde tungniɗen e windude ɗum ɗo wiyete ko irsad ashalik sharhu alfiyatu ibnu malik. walli fiinde ko biyeteɗo abdul al majid al sarhubi al sarnubi ajhariyanke. o wi hen wonde joom alfiyatu ibnu malik sanki ko 672 fergo to dimanche leydi Syrie. mbeɗen nanno noon ina woodi deftere wonde celluka wiyetende wuldu buna, kono so gonga mi meeɗa fawde hen giram, kono noonne mi nanino won meɗɗo jangudeni. sandaji kewɗi somi faami keewi hadde tan to banggue celluka ko alfiyatu ibnu malik. so jangowo gasni ndeɗo deftere faamide ina famɗi ko sattirtamo to banggue celluka ɗemgal arab. to leyɗele arabeɓe nde heewi janguede koto jaabi ha tirdi, ete ala jangoɓe nde toon so wona waɗoɓe coñci arab. ɓeyden ɗo seeɗa mbiyen wonde nahu ina heewi janguidede e fannu goɗɗo, oɗo ko sarfu ɗe goɗɗodirani no feewi, ina heewi wiyede nahu e sarfu. deftere celluko wonde ko mulhatul al irab koye nder ndeɗo deftere jangoɓe ɓe puɗɗoto ƴellitade tigui rigui e ko wiyete irab ko. ɗum ɗo firti ko hoto portal dow walla less foti fawede to wattande helmere e holi sababu ko nonne tural. irab kadi ina serda hakkude gollowo e ko golla ko nonne inde e baɗe e ko nendi hen. nde woɗɗodirani no feewi ajrumiya. windi deftere nde ko biyeteɗo abi mouhammadou al qasim bun ali bun mouhammad bun ousmane al hariri. deftere mawde hewde sakkitorede ko alfiyatu ibnu malik. alfu woni ujunere, waɗimo innirde deftere nde ujunere konde mofti ko jimdi ujunere, kanji fof ɗi paati koye celluka ɗemgal arab.
winduɓe alfiyatu ibnu malik noon ina keewi. kamɓe fof ɓe guertoto ko laɓɓinde kala ko ɓe cikki laaɓani hen no feewi. ko noonne kadi etade ɓe faccirande janngoɓe ɓe ko balli fiiɗo yiɗi haalde. deftere nde tungniɗen e windude ɗum ɗo wiyete ko Irsad Ashalik Sharhu Alfiyatu Ibnu Malik, walli fiinde ko biyeteɗo Abdul Al-Majid Al-Sarhubi Al-Sarnubi Ajhariyanke. o wi hen wonde joom alfiyatu ibnu malik sanki ko 672 fergo no dimanche leydi Syrie. mbeɗen nanno noon ina woodi deftere wonde cilluka wiyetende wuldu buna, kono so gonga mi meeɗa fawde hen giram. kono noonne mi nanino won meɗɗo janngude nde. sandaji kewɗi somi faami keewi hadde tan to banggue celluka ko alfiyatu ibnu malik. so janngowo gasni ndeɗo deftere faamide ina famɗi ko sattirtamo to banggue celluka ɗemgal arab. to leyɗele arabeɓe nde heewi janggede koto jaabi ha tirdi, ete ala janngoɓe nde toon so wona waɗoɓe coñce arab. ɓeyden ɗo seeɗa mbiyen wonde nahu ina heewi janggidede e fannu goɗɗo, oɗo ko sarfu e goɗɗodirani no feewi. ina heewi wiyede nahu e sarfu. joni natten ɗo koye tafsirde ɓurana. so samde jangi ko ñangtiɗen dow ko gila e defte fiqhu luga kañum e nahu, o wiyete hankkadi ko yiidi. ɗum firti ko jangi e laawol ko fonno janngude ko fof, ala ko heddantomo so wona tafsirde deftere Allah nde kono ɓurano. ɗum ɗo noon firtani tan ko alay saago jomum janga defte ɗe fof. en mbino dow seeɗa wonde ndiɗo juɓɓudi jangde ala ƴewdo ala kawgel, kono neɗɗo wawiri tan yarata. neɗɗo ina wawi ƴeftude defte fiqhu suɓo hen ko yiɗi, walla ko wawi famde o wadda hen seeɗa defte luga e nahu, caggal ɗum o tafsira. hankkadi o wiyete ko bari saria. defte kewɗe tafsirede ɓurana ina ngoodi, kono e nder tude fuura ko deftere wotere ɓuri lollude e andede hen, nden woni jalalayni. kono jalaluji ɗiɗi waɗini wiyede jalaluji ɗiɗi ko yimɓe ɗiɗo wiyeteɓe jalal bindidi. gadano ko jalaluddine almuhalli. cankiɗo hitande 1459 caggal jibinede annabi Isa. ɗimmo ko almudo makko kono jalalu addine assuyuɗi, cankiɗo 1505 caggal jibinede annabi Isa. deftere nde noon ina teske ɓurde webde e wadde fayida e nder tafsiraji kewɗi to banggue gandin, janggin e kelme bebɗe. yentude hen nde waɗa koye deftere wotere. tafsiraji kewɗi mbaɗa koye pecce kewɗe. hen sahaji ina wona e defte 8 ha 14 deftere. tafsir noon e duɗal ceerno Mouhamadou Bocar Kane waɗete koye lewru Korka. ɗo kala jiɗɗo ina wawi rendude hen, ala paltor wona tolno.
ko jomum tan andanta hoore mum tolno mum o tafsir te so jomum tafsiri o heewi koɓɓarde caggal ɗum o ɗabbo duwaw so addi duwordi o duwane o hototo ummino walla so welama o heddo ɗon o jokka so tawi woni e defte ɗe o janggano e nder lewru korka ñalawma fof ko hisibaji ɗiɗi tafsirte so lewru ndu maayi hawra deftere nde gasi ɓurana ko capanɗe jeegom hisib ñalawma battiniɗo noon ko kew mawɗo heewi wonde radio haɓɓere ko dammar galle ceerno ɓurana fawe hen bandaji jangoɓe misiranaɓe wawɓe ɓurana welɓe daaɗe waɓe hen no Abdoul Basit Abdou Samad walla Mouhammadou Khalil al Usari fawe hen ñande hen sandaji rendunoɓe e tafasir o beltor ha mbayano suwaɓe e nder wayno firdawsi ni ɗum ɗo noon so gonga ina famni ngati kamɓe fof hankkadi eɓe jogui hakke wiyede ceerno ɗum ɗo wayi tan kono jangoɓe hande e jaaɓi ha tirdi heɓoɓe licence walla maîtrise no mbayata weltade ni ko noon ɓe mbayata weltade walla suhaɓe e heɓoɓe baccalauréat hay sinno ɓeɗo ina dokke seedanteje kono adanɓe ɓe dokkeraki hay batte ɓeɗo ina cettane mbawi kono ɓe hay goto wawa wiide wonde ɓe mbawi koɓe janggi ko ko ɗo noon sandaji ɗi puɗɗoto nadde nganu e tawno koɓe janggi ko hewani rokkudeɓe golle alay saago ɓe dartoya koɓe gurti ko ɗo ɓe caroto ɓe caako wone mabɓe ɓe gadda duuɗe mumen caggal ɗum ɓe mbatta jangginde e dow ɗum inde ceerno nde tabira e mabɓe hay ɗum ɗo ene weɓantaɓe so tawi ɓe gona ɓiɓɓe sernaɓe andaɓe so ɗum ala wone mabɓe ko jeygu mbaɗoyta woɗɓe ɓe cokkoto koye ladde ɗanno mbaɗa ladde seeko jiiloyo no gurdi guilay Afrique central ha heeɓi Europe ko wattidi ko Amérique heddiɓe ɓe jahato leyɗele arabeɓe jokkoye jangde mumen puɗɗitoyo hoore boowal ko ɓeɗo mbiyete étudiant ji arab ɗum noon faɗen koye étudiant ji arab étudiant ji arab ɓeɗo janggoyoɓe to leyɗele arabeɓe noon ina kewi waylade ko kamɓe kewi noddirede étudiant ji arab étudiant e farayse firti ko sanda waylataɓe noon ko bettere mawde ɓe dañata to leyɗele to nde ɓe jangganno e nder duuɗe fuuta ɗe eɓe gonɗinno wonde kono arabi e moƴƴude kam e jullude woodani kono ko arabeɓe kollataɓe ko ina lutodiri no fewi e koɓe jiyanno e duuɗe ɗeɓe jangganno kañum e ko sernaɓe mabɓe kalantunoɓe ko so goto mabɓe yettima e leydi arab addoto tinde foof ko leñamagu arabeɓe ɓeɗo kollata jomum ha laaɓa ceer wonde a wona haydara ete a meeɗani wonde haydara gila dawa dawi ka maccuɗo tan meeɗa wondi inde ɓalejo foof ɗo mabɓe ko wotere Abdou maccuɗo gasi yanti hen eɓe jaggi wonde ala ko addata ɓalejo e leydi mabɓe so wona haw fina o jangga diine Islaamu o faamamo ɗum ɗo foof noon ko beele ma wontu neɗɗo goɗɗo e konnguɗi goɗɗi o wonta koɓe goni ala ko ɓalejo handi so wona wattede neɗɗo goɗɗo gostede ko ɗum ɗo addantaɓe ko ɗum ɗo addanta
janngoyoɓe to leyɗele arabeɓe ɗe murtene kamɓe sandolinde ɓe calo ko ɓen jiiɗi waddeɓe ko ɓe calo wonde ko ɓen jiiɗi yoɓe gonko ɓe caloro hen sahaji hay diine islamu e hoore mum e dow ɗum ɓe mbatta yeddude wona tan arabeɓe no goruno kono hay gaddunoɗo diine e hoore mum hono lulaɗo wone mabɓe caloto ko hay janngude sari o ndenne de hewɓe janngoynoɓe to leyɗele arabeɓe to ko diino hewno wonde fandare mabɓe adande kono soɓe jettima toon tan haɓe meeɗi e kaaɗeki leñamagu safalɓe ruttude golle mabɓe ko waylude sowru mbaggu mabɓe e dow ɗum ɗo ɓe etoto ko janngude goɗɗum ɓe calo ha wooro noon janngude diino so wona tan noon mo alana ɗum feere ko ɗum ɗo kadi addantaɓe yidde koye mabɓe nde tawno ɓe tawi arabeɓe eko ɓuuri hewde ko gendiyankoɓe kamɓene ɓe mbi ɓen ɓurataɓe wonde gendiyankoɓe gueɗe foof noon ina wawi fawede e dow arabe ha heddo hunde wotere ɗum woni wasde yidde hoore mum arabe ko jiɗɗo hoore mum so neɗɗo hollima ina yiiɗo hoore mum sa faami walla a famani o wima ko anne yiiɗo hoore ma ko noonne so neɗɗo haalanima ɗemgal mum wima anne ko ya haal ɗemgal ma ko ɗum ɗo heewi duñde étudiant ji ɗi e yidde koye mumen fawade hen e yidde ɗemgal mumen ko ɗum waɗi hewɓe e janngoynoɓe to leyɗele arabeɓe ina keewi huccande janngude ɗemgal pular wone mabɓe meeɗani andude wonde pular ina winde walla ina jangge so wona toon bacca ba wi min e hooram ko hen jeeyami ko ɗum ɗo rewataɓe hen sahaji haɓe calto hay sernaɓe mabɓe Fuuta jangguinnoɓe ɓe ɓe jaggar ko wonde ko ɓen mbino ko wodani elle ko ɗum funti arabeɓe to banggue diine islam walla ni neɗɗankagal gona ñemtinteɓe wonko heewi e caɗele arabeɓe koɓe janggano ɓe gandano ndenne de ɓe janggi tigui rigui defte arabeɓe ɗe guilay feggu ha heeɓi coñce kala mo janggi tigui rigui defte arabeɓe ɗe guilay feggu ha heeɓi coñce maw andu tigui rigui miijo arabi ko wiire ko la mentalité arabe kono caɗele ɗe ko sernaɓe mabɓe so gonga janguintaɓe seggude e yurnitade kala ko haala ko noon ɓe janggata felde e wiide ala koto leyɗele arabeɓe to fuɗɗogol yaade étudiant ji ɗi to leyɗele arabeɓe almuɓeɓe noon puɗɗima yaade to leyɗele arabeɓe to guilay duuɓi 1949 ina jeeya adinoɓe yaade toon ɓe alhaji Mamoudou Ba ɓurɗo andirede ceerno Mamoudou Diowol nden o arti o udditi jangguinirɗe arab kewɗe o inniriɗe madaris al falah o haɗani tan e uddidde jangguinirɗe o waddi hen ko noddude janggoɓe hewɓe seeɗa to Misra ceerno Mamoudou Diowol noon haɗani ɗo tan o jagguno wonde ko laabi suufiyankoji ɗi ha tengti e lawol tijani moƴƴani mbaɗa barke o natani haɓade ɗi o duñino hewɓe e ɗaccude lawol tijani o waɗino feere ha tijaniyankoɓe hewɓe bedde kursaji mumen e dow ɗum o yinno ko jellidde e ɓamtude ko wahabuyankagal so singol ɗo lawol ko biyeteɗo Mouhammadou bun Abdoul Wahab to Arab Saoud Amadou Mokhtar Kane e deftere makko wiitende coktirgal pinal faade dartol fulɓe kamɓe mawɓe Fuuta o wi wonde ceerno Mamoudou Ba Diowol jaggi wonde ko wirdu tijjani e gadiri ko bida ko majjere puɗɗaɗi e nder islam
yanti hen ɓe ngala ngorodi cellude. ɗum ɗo ina jeeya e ko addani hewɓe e sernaɓe Fouta haɓade étudiant arab. E dow ɗum ɓe batti salade jabde almuɓe mabɓe e yaade janggoyde to leyɗele arabeɓe, ngati eɓe gandi ɓeɗo so garti wona tan ɓe keewi ko yeddude tijaniyankagal, kono kadi hen sahaji ɓe keewi ko salade hay ko ɓe gonno e dow mum to banggue almudagal. ɓeɗo ko adi nde ɓe jahara nde ɓe gonno ko almuɓe taƴɓe ɗigguɓe, kono soɓe garti ɓe gontata ko étudiant ji sandulinɓe. ko adi jagol mabɓe ɓe ɓornotono ko wutteji, ɓe piilotono ko kaalaji, ɓe belnotono ko kursaji, kono soɓe garti ɓe gartirta koye pantalon ngaji kamme jiinuji. caggal ceerno Mamoudou Diowol ɗanngal to leyɗele arabeɓe fuɗɗi hewde tigui rigui ko hakkude duuɓi 70 et 80. won hen mbaɗi ko koyngel ha jetoyi toon, ko ɗum ɓe mbiyata mo gamara. wonɓe ɓe dañi ko boursuji ɗi leyɗele mbaɗi no Misra, Libye, Maroc, Tunisie, Arabie Saoudi, Kuwait, Qatar e ko nendi hen, dokki laamu Sénégal e Mauritanie. ko caggal ɗum ɓe jiyata toon ko ɓe jiyatano, ɓe kolle toon ko ɓe cikkano. ko ɗum woni ngorondi murtede étudiant ji arab ɗi. ko ɗum ɗo heewi addude pelbodiral hakkude mabɓe e Fuutankoɓe to banggue diine e rendo. hankkadi sernaɓe ɓe mbatti wiide kala janggoyɗo to leyɗele arabeɓe wontata ko kefeero. kono ɗum foof e waade noon, so ɗiɗo étudiant ji arab garti ha jottima e rendo mumen, ko tuubde heewi wonde battane mabɓe. dañƴo hen wontude jangguinowo arab malama, mo dañani o heewi wontude ko bajoroɗo, ceerno, almami walla daboroɗo. mi tawi hay étudiant ji arab kewnoɗi mi tawi hay étudiant ji arab kewɗi candolinnoɗi ina poododiri jumaji e jammaji to Amérique. wone mabɓe murtunoɓe tigiriji, kono hande ɓe gonti tafsiroɓe Qur'ana kala lewru gotka to Farais. e dabba ɓe gonti Abou Zeyd mo ɓe janganno to Magamatul Hariri, ko tuubde walla ko tobde. ɗo ko namdal, kono mataw ko onon jaɓoto. enen kam en kaadi ɗo ha ñande wonde so Allah jaaɓi. ɗum noon Allah jarama on jarama. wonno koye deftere mawɗo men Bacca Ba wirende Islaamu e pinal fulɓe, tawi taranan noon ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye. Allah jarama on jarama. eyyi ceerno Lamine Boli, piilgol ngol ko hono tan no yogo e piille Fouta gadanteje. so almami fiile almami ko lefol fiilere hoore he, o joƴine e nguru. so pari noon won ayeje ɗeɓe jangga. so ɓe jangi ɗum, ɓe jangi ko ɗumninno ha paari, hankkadi wiye o fiilama almami, hankkadi woni almami. noon pilgal ngal ko kala fiileteno e hoore makko, o joƴine e nguru, on wiɓe ni omo yombino balɗe, caggal mum hankkadi o yalta. eyyi ɗum noon sen garti e hankkadi nde o fiila almami, won kuule ɗe o addi ñande hen. o addi e Fuutankoɓe ɓe, o wi minne mi jaɓani on, mboɗo yiiɗi onon e jaɓanonmi. o wi goo ko kuulal gadaniwal ngal ko tuggude e ñalawma hande o. oto Fuutankoɓe jaɓ kala arani ene naata Fuuta tawi wona sodde gawri. eyyi ɗum firti ko kala arani naata o Fuuta, taccowo keeri Fuuta, yataw heeɓi yamirode almami Abdoul. ɗum woni ko mbiten visa hande ko almami Abdoul adi wadde ɗum e leydi mum.
aɗa andi nden fof ene heccinno eɗen jogino kawri en eɗen jogino guri baali en walla kosam en gueɗe baɗe noon koye ɗum noon taccowo keeri fuura fof ma heɓa yamirore ɗum noon ko guilay caɓaro o hay waalo baragnajo o hay Kayor naɓɓe e Jolof naɓɓe kamɓe fof jiidi ñawore kala naatowo Fuuta ma heɓa yamirode Almami Abdoul ɗum woni kuulal garaniwal ngal kuulal ɗimmiwal ngal Almami Abdoul wi ko andude keeri Fuuta e rendi ɗum ganden keeri Fuuta ne wonno keeri mais yoɓe dartin keeri ɗi manam yo keeri ɗi ndene keeri ɗi noon ko Dagana ha Bakel hayre ngal ha Njorol e Linguére to banggue Jolof keeri ɗi watte ko yimɓe gona hen ne ndena keeri ɗi tawi wona gaddo fof tan naata Fuuta e welede mum naata fof koma heɓa yamirore Almami Abdoul ɗum woni kuulal ɗimmiwal ngal kuulal tarbiwal ngal Almami Abdoul wi kala joguinoɓe leppi garanteji ma goppide e leppi mumen ɗo kadi Almami ko hakkilantagal mawgal wadde presque Fuuta ene hewno leppi garanteji e leppi garanteji ko wayno gandanɗa hoorema ceerno en aɗa andi won joguinoɓe tan lefol tan wiiteɓe ceerno naggam men ɗin ɗon leppi ko wayno arɗo en wayno joom en walla jagaraf en walla bummo en farba en el fekki en eliman en kama lenku en satigue en eko wayno Almami wi ɗiɗo leppi hay hen goto min guittata leppi mon ɗi mamin goppi ɗon e leppi mon ɗi ɗon noon ɗoɗon keddi eko Allah wi eko nulaɗo wi eyyi alay saago ko sari ñawirten kono noon emin mbawi woppidde on e leppi mon jogoɗon leppi mon oɗon piiɗa leppi ɗi no piiɗirton kono kala ko ɗon mbaɗa kadi yaaru on keeɓi yamirore Almami ha eko way noon quoi ɗum woni kuulal tarbiwal ngal Almami noon wi kala mo jaɓani ɗum ɗo ene wawi yaltude Fuuta aɗa wawi yaltude Fuuta jaada mataw e jawdi ma daridi kono guesa ma waalo en e ɗum ɗo eko way noon ɗum kam ko Fuutankoɓe heddiɓe keddoto hen presque ma wa nawarte eyyi caliɗo ɗeɗo ñawuji foof aɗa wawi yaade jalta Fuuta eyyi kuulal naye ɓiwal Almami Abdoul wi hankkadi ko sariya tan ñawirte ko ɓurana e sariya kala ko Allah wi nulaɗo wi ko ɗum woni ko ñawirte e deftere Allah teddunde ɗum ñawirten hankkadi kuulal joyi ɓiwal Almami fawi hen ko Fuutankoɓe foof poti e dow yeeso ñawore ɗum noon ala galo ala miskino ala dimo ala dimajo ala o ko ɓi Almami walla o ko ɓi Samba walla ko ɓi Demba kala mo kuulal yani e dow mum koko ñawre ɗum woni kuulal joyi ɓiwal ngal Almami Abdoul wanno eyyi kuulal jeego ɓiwal Almami wi ko kala neɗɗo cokaɗo sokira saabu teddinirani ñawoje ɗe ina wawi yaltude Fuuta kono kadi on wawa sadda jawdi makko foof eyyi kuulal jeeɗe ɓiwal Almami wi kala nde fiyande diina ummi fi sabilillah kala kattanɗo kala sagar manam koko yahata Almami kadi ardoto eyyi kanko woni président de la république kanko kadi woni chef de guerre ɗum kadi ɓe certiri e lamɓe hande ɓe walde sen yaaha ko Almami ardoto kuulal jeeta ɓiwal aɗa andi nde wonno kamɓe ɓe lomti ko diniyankoɓe Almami wi kala wuuro yo suuɓo yimɓe ɗiɗo ɓe woni imam e gaadi wuuro ngo suuɓo imam mumen e gaadi mumen e goɗɗo noon tarbijo ko Almami suɓontoɓe hono joom wuuro e wuuro foof daña Almami daña kadi gaadi daña joom wuuro eyyi gore mabɓe foof kadi suuɓo cukku mum ɗum woni kuural jeeta ɓiwal kuulal jeena ɓiwal noon Almami wi so tawi ɗum ɗo foof waɗama imam o e gaadi o e kamɓe foof e joom wuuro yo yimɓe wuuro ngo darduɓe kono guiri ɓe dardata Almami ni manam yoɓe dokkuɓe respect yoɓe teddinɓe nde noon kala ko jahliɓe koɓe poti ñawde eɓe gadde gaadi o kadi kala gueɗe mabɓe eɓe mbawi ɗum ninde ɗon so wona kadi tawi ɓurtireɓe juuɗe
nde noon yo wa comme no almami woni ni ɓe ɗon ni. Kuulal sappo ɓiwal almami wino ko kala asakal ittengal gila e ndema en ha e dammiri en e ko nendi hen e nder reedu fuu to yaltata ha fuu to rokkate ko miskineɓe e wuro fof ne wawi haalde e miskineɓe mum mi winde e gueɗe bani noon asakal gargal fof tawi yaltata fuuta hokkate ko fuurankoɓe. E ɗum wonno kuule sappo ɗe almami Abdoul fawno e dow daade fuurankoɓe. O jaɓaniɓe kamɓene ɓe jaɓaninomo, so wona kay sakket nde ɓe jamfimo ɓe mbaroyimo toon to juude Buri. Ɗum wonno ko ñande 4 avril 1807 nde noon so tawi namduniɗa holnde o mayno ko nden woni nde wara. Eyyi ɗum noon Allah jarama jarama. E elle namde maɗe a namdinomo mboɗo sikki hol hirande o fiilade o fiila ko 1776. eyyi adan noon o jooɗino ko appi eyyi appi o wonno eyyi ko toon gandanɗa hoorema fuurankoɓe tawimo caggal nde o fiila ɓe jiiɗi hankkadi yo ummo toon warto huɗoya Ciloñ ga. Waɗi Cilon waɗa capital mbi Cilon mara o ɓuuri foftinde seeɗa waɗa hakkude Fuuta. ɗum waɗi Cilon wiya Saldu Fuuta yo ar gandanɗa hoorema o huɗoye Cilon. eyyi ni won noon kadi kanko almami o ñaaguiɓe kadi lamɓe Fuuta ñande hen ɓe yoɓe dokkumo hayso tawi ko ɓiɓɓe mabɓe walla ko miñiɓe ne ko nandi hen jaada e makko toon koddoye makko. eyyi ɗum waɗi won fuurankoɓe yaadunoɓe koddoyde makko toon to Cilon. eyyi yoga e jagore ɗe ko way noon ene jeeya yaadunoɓe makko el fekkeɓe hono mawɗo mabɓe ne wiye Ndew Arwa ene yaaduno e maw kadi Sinthiou Bamamɓe naaɓe e waɓe henno Mouhamadou Wahabou Talla on kadi hoddino e almami Abdoul hande ummi Cilon nde arti Koɓillo nde ɓe gardi toon e woɓɓe e ko way noon. eyyi ɗum noon o fiilino ko 1776. eyyi on saaha omo yaara e duuɓi 5 o laamima fodde duuɓi 3. eyyi dow fiilere nde o yarata ko duuɓi 5 o woni hen fodde duuɓi 3 woni duuɓi 8 ko nden kadi woni nde o wara. noon nde waratno o yaratno koye duuɓi 8. eyyi ceerno Lamine Boli joni kam mataw en mbattat ɗum yewte tan. ɗum noon namde ɗe joguiɗa e almami Abdoul foof aɗa wawi yuppude ɗo gandumin fof mi jaabo komi andani fof mi wiya mi anda walla mi yaha mi wittoya mi ƴeewa anduɓe woɓɓe so tawi wonko gandi hen. saabi almami jamfa wara hono kuulal joyɓiwal ngal kalden ngal hono almami wi fuurankoɓe fof poti e dow yeeso ñawore ala galo ala basɗo ala dimo ala dimajo yimɓe fof poti e yeeso ñawore. ɗum ɗon noon addinino almami caɗele no feewi to banggue jagorɗe makko ɗe. aɗa andi ɓen en kaalino e fuɗɗode nde kañumen ko lamɓe aada gonno ko yimɓe joguinoɓe gandanɗa hoorema doole. nde noon kamɓe e koye mabɓe so tawi ɓe goñima ɓe ñawirte kono woɓɓe ñawirte ni. ɗum noon musinoɓe no feewi jagorɗe makko mawɗe Ali Dundu sohnoma Ali Sidi yaltinanoma Fuuta e ko way noon. nde noon ɗum ɓeydi addude almami caɗele wone mabɓe kadi koreji mumen mbaɗan dégaji tawi ɗum ɗo sariya ñaawi koyo juuɗe mumen taƴe ɓeɗo sariya wi koyo mbare jagorɗe takkiɗo mum ɓe gara ɓe ñaagomo min de oɗo ko bandiyelam waɗi ɗo accident mboɗo yiɗi jaafoɗam almami ala ɗo hay ko o warata tan walla ɗo hay jungo taƴata tan. ɗum noon addiniɓe caɗele ɓe mbi almami hokkani hay goto mabɓe respect. almami kañum ala mo hersata ala mo ɗumminta kañum dal ko ñawoji mum tan jogui. waɗi kanko to banggue ñawoje o ala hen sehil a wawa wadde feere kadi ha gandanɗa hoorema haw waɗanma maslaha par ce que wiyata somi waɗi noon janggo e jaam ma goɗɗo kadi ara wiye ñaagomi. eyyi nde noon almami ko caɗele ɗiɗi joguino ko ɗum ni ene jeeyano ko tagnomo salade wonde almami.
sibu so filama o jogoto ko deux responsabilité responsable makko hakkunde makko e Allah parce que ko janguɗo ko ceerno ko ɗum aadodirono e maɓɓe nde noon ceerno sene ñaawa yo ñaawa tan ko Allah wi ko wasa fawade o ko sehilam o ko bandam nangam nangam responsable goɗɗo ko hakkunde makko e population nde noon omo andi o huldemo banggue Allah ɓuuri huldemo banggue yimɓeɓe nde noon wadde ko weeli Allah ko kanko ɗum o waɗata kala ko ñawore arde ko ɗum o ñawata ɗum noon waɗi jagorde makko ɗe daɗani hen baɗɗo hen jaga ñawete no heddiɓe fof ñawirte ni poɗɗo hen sohede sohe poɗɗo hen fiyede fiye eko way noon ɗum ɗeɓino ni addude hay guerre civil e nder Fouta presque won ceerno goto mawɗo ene jeeya e kakaɗe Agnam Siwol on ɗon ko won ñawore nde o yino o suuɗi on barɗo hoore o yino o suuɗi ɗo suuɗi ɗo ha almami tini ɗum ñawore yani e dow makko almami wi o foti ko fiyede ɓoggol sariya waji ɓeccali o ceerno mawɗo o fiita o kay pi ɗum fof komi pellowo ɗum ko mbaɗumi almami yo firde on ɗon ceerno nde lelna en fiyede piinoɗo mo goɗɗo fellimo ɗum kadi addino probléme mawɗo nde noon sa faami ko ɗum tan addani Fuutankoɓe janfade almami Abdoul presque almami rewi ko lawol poccugol Fuutankoɓe gowano ɗum gowano ɗeɗo ñawoje eyyi ɗum tan addinimo probléme hankkadi kamɓe fof ɓe ndendi ɓe kaɓimo so wona tan kay certaine sehilaɓe makko ɓurɓe ɓadade mo waɓe hen no Abdoul Karim Diawane heddiɓe fof sa jolami mbiyam ko ɓuuri hewde e mabɓe walla Elimane Boubacar Kane mais ko heewi e jagorde fu ɓe kam fu ɓe ndenduɓe kaaɓi almami Abdoul mais Abdoul Karim Diawane noon ko sehil makko no feewi o wonno ɗum waɗi hayde almami goram sali filede almami nde o ari o fayi Abdoul Karim Diawane ɗo Abdoul Karim e woɗanmo liste car ƴewanamo Abdoul Karim ƴewnimo wimo tohara jabbu lefol ngol ma Allah waɗane hen ɓuural no feewi kono noon ka batteɗo ma sahudin kamɓe wiɓe ya wonanɓe almamiɓe kamɓe kadi jam forma mbarma e almami Abdoul wi tawde ko ɗum kam basi ala mayde kam koko mayete tan eyyi kono annene mataw won ka yiyani almami wi annene ko balɗe 15 gurta caggalam balɗe 15 ɗe Abdoul Karim joɗnomo ene waɗnamo halwa ene ƴewnamo ɗe ɗen balɗe 15 Abdoul Karim o wuuri caggal almami Abdoul nde almami wara tan 4 avril balɗe 15 19 avril mboɗo sikki foti wonde Abdoul Karim kañum ne yalti aduna eyyi ɗum noon ko ɗum woni jeeya sababu ko Fuutankoɓe jampi mbarimo amma noon wiyede Bosoye-naaɓe birtota ko yanade almami Abdoul ɗum min mboɗo sikki ko haalata wona Bosoye-naaɓe kadi mi sikkani almami Abdoul so tawi haali ɗum e en tout cas kam ala foof ɗo jiimi ɗum e yoga e duttorde mawɗe mboɗo sikki ɗum ko tawilaji Fuutankoɓe tan kono noon almami Abdoul Bosoye-naaɓe kay ne jahoron Bosoye-naaɓe ne jahoron kadi ha hande ni ñanden ɓoyɗo ɓe mbaɗino ziyara makko eɓe jahoron taniramu makko e woɓɓe fof ne jahoron ne mbaɗa ziyara eyyi joni noon ɓe yimɓe mbatti wiide mataw ko jeenoɓe e famille ji jamfiɓema ɓe so bettima yanade nde maayaɗen gueɗe mbaɗe noon mais ɗum kam ko tawilaji Fuutankoɓe tan a jarama eyyi ceerno Lamine Boli eyyi almami Abdoul wona kanko addi diine kono kamɓe ƴelliti diine o nanni ɗum e Fuutankoɓe tan ha darti no moƴƴi ata diine noon ari e Fouta ɓooyi walla ni mbiyen Sénégal foof diine adori ko Fouta e ɗum noon koye temadande 11 goɓiri hawruno koye saaha tekruur e laamu mannankoɓe biyeteɗo war jaabi ko on nanni diine e Fouta eyyi kono aɗa andi noon hunde nde ari ɗo woni kesum ɗo yimɓeɓe kewani ɗum ninde hen nde noon so ɓen lamɓe ɓenni lamɓe woɓɓe gaari ene wawi yimɓeɓe kadi murta seeɗa dutto e gueɗe aduna en e gueɗe mbaɗe noon ɗum waɗi diino arin toon kono sakket hankkadi lamɓe arɓe sakket ɓe foof hankkadi murti hayso tawi koɓe julɓe ni kono wona ɗum ɗo ɓe gollirta quoi wona diine ɓe gollirta donc lamɓe tan bewɓe yahoɓe e bellanteji mumen
ɓe ga noon kañumen ko sernaɓe ko jannguɓe aɗa andi ɓeeto ko lamɓe mais ko lamɓe aada tan janngani ɓe noon gonda ha diino no feewi kamɓe noon ɓe ngari ɓe kawri koye saaha laamu deniyankoɓe ɓen ko julɓe ni kono noon ne mbewno e ɓurno hilnade tan ko belade pitali mumen nde noon kamɓe nde ɓe jii no wayni tan welani ɓe jiiɗi change ɗum ɓe gadda laamu fawigo e dow diine islam tawi ko diine ɓe ñawirta e to banggue jumaji ɗi Oumar Kane addi hen jumaji kewɗi mboɗo sikki ne mbawi wonoyde capanɗe ɗi ɓuuri capantati kam Ndiaye Seydou addi e deftere mum wiyetede jubbande tarifour fodde capantati e tati juma Oumar Kane kadi e deftere mum wiyetede la première maison monopole addi hen jumaji kewɗi ɗin kam mboɗo sikki ne mbawi wonoyde hedde capanɗe 5 en eyyi o addi hen jumaji ɗi Ndiaye Seydou addi ɗi o addi hen kadi jumaji goɗɗi nde noon firti ene wawi tawi ɗiɗo jumaji ko almami udditiɗi saaha goɗɗo kadi ko won guure o yamiri ɗumen yo ndiɗ jumaji to guure mumen noon jumaji ɗi Oumar Kane addi ɗo en ɗi waɗi ɗo ko juma Douye juma Diatar juma Donnay juma Fanay juma Thiangay juma Boode juma Haare Law juma Madina Diaƴɓe juma Gollere juma Jaarengel juma Mbumba juma Peti Jeeri juma Mbolo Birane juma Galoye juma Diabo Liduɓe juma Hoore Fonde juma Agnam Siwol juma Kay Hayɗi juma Silla Jonto juma Jogol juma Dondu juma Cilon juma Koɓɓillo juma Ɓohi Jawe juma Guejulon juma Sadel juma Wudduru juma Nabbaji Siwol Boyinaji Ogo Kanel Sinthiou Bamambe Seeno Palel Hunare Horkojere eko way noon ɗiɗo fof koye jumaji kalteɗi e saaha almami Abdoul Gadiri ɗi uddidi e nder reedu Fuuta eyyi Ndiaye Seydou e nder deftere mum nde addi e jubbande taarih Fuuta capantati e tati jumaɗi o waɗi ɗo goho ko Horkojere e gardugol Elimane Lewa ɗiɗi Hammadi Hunare e gardugol Ceerno Dembe tati Seeno Palel e gardugol Abdoul Karim Diawando nayi Kanel e gardugol Ceerno Celol joyi Ogo e gardugol Ceerno Funeɓe jeegom Boyinaji e gardugol Alpha Samba Lidou jeeɗiɗi Nabbaji Siwol e gardugol Ceerno Amadou Falel jeetati Wuddur e gardugol Ceerno Ndiaɓe ɗum noon mata ko an haalantamin oɗo Ceerno Ndiaɓe ko holo on pamen kadi ko heewi e ɗumɗeji ɗi koye inɗe titruji tan ko inɗe leppi ɗum waɗi won hen koma ko wittu foti mataw wallidde en andinen ɓen ɗon ko holɓen ɗum noon jeetati ko Wudduru e gardugol Ceerno Ndiaɓe jeenayi Guijulon e gardugol Ceerno Tillere sappo Ndulumaji Funeɓe e gardugol Ceerno Funeɓe sappo e goho Dumgo Wuri Ceerno e gardugol Ceerno Dembe sappo e ɗiɗi Ɓohi Jawe e gardugol Elimane Nega sappo e tati Koɓɓillo e gardugol Ceerno Abdoul Nega sappo e nayyi Cilon e gardugol Ceerno Molle Jeeri sappo e joyi Kahayde e gardugol Ceerno Molle Waalo sappo e jeegom Agnam Siwol e gardugol Ceerno Siwol sappo e jeeɗiɗi Hoore Fonde e gardugol Alpha Amal Sidi Yer Bousso sappo e jeetati Jafane Beeli Cinde e gardugol Elimane Hammadi Boukari sappo e jeenayi Diaba e gardugol Tafsir Bogal nogas Mbolo Birane e gardugol Birane Ali nogas e goho Galoye e gardugol Elimane Galoye nogas e ɗiɗi Pete e gardugol Elimane Sambawo nogas e tati Gollere e gardugol Ceerno Bousoɓe nogas e nayyi Haare Law e gardugol Ceerno Baroɓe nogas e joyi Boode e gardugol Ceerno Bousoɓe nogas e jeegom Dodel e gardugol Ceerno Sohu nogas e jeeɗiɗi Halwar e gardugol Elimane Diama nogas e jeetati Guédé e gardugol El Fekki nogas e jeenayi Ñanga e gardugol Elimane Ñanga capantati Jalmaj noon kañum woni Dimat noon wiyatano walla Joli Majji capantati Jalmaj e gardugol Elimane Dimat capantati e goho Fanay e gardugol Elimane Fanay capantati e ɗiɗi Bokkol e gardugol Ceerno Bokkol capantati e tati Dagana e gardugol Ceerno Dagana eyyi ha hande Ndiaye Seydou omo haala e nder deftere makko nde o wi ha hande ko fati nde ɗo lawre nde nadɗen yewtinde cosgol jumaji nder reedu Fuuta wonko keɓɗen e mawɗo men musidɗo men Kalidou Bassoum wi diigol jumaji e Fuuta waddani e saaha goto e wiide makko ñande bahu sernaɓe jooɗi e appe sahoɓe gam toɗɗade guure ɗi jumaji poti darade tongi ko narodirano ko Ceerno Abdoul Karim Diawando
ɗin kayitaji ma nden deftere nde windiri jungo makko kanko Abdoul Karim Daf ina mofta ha hande e wuro Seeno Palel ngo. Mofti ɗin bindi ko biyeteɗo Bocara Baba Kaw Daf ko on woni joom wuro Seeno Palel hande, walla on saaha presque nde ɗo deftere winda ko 1999 anda hande hol gonde joom wuro maɓɓe. E ngun baru toɗɗa ñande hen ko jumaji ɗeɗo guri jeeɗiɗi tesko ɗen baru ngu nde jooɗi nde ko ɗeɗo guri jeeɗiɗi gadi toɗɗede jumaji. Eyyi tawi noon ɓe pawi koye kayitaji bindiraɗi jungo ɗi Abdoul Karim Diawon ɗo windirno jungo mum. ɗum noon ko ɗeɗo guri jeeɗiɗi, ngu Horkoƴere, ɗiɗi Horefonde, tati Seeno Palel, 4 Mbolo Birane, 5 Oga, 6 ko Ɓillo Diawɓe, 7 Fanayi. ɗeɗo jumaji jeeɗiɗi gadi diideɗe e nder reedu Fouta. Juma hen foof diida ko ñande aljuma, kadi julni ɗum ko Abdoul Karim Diawon ɗo. Caggal ɗiɗo jumaji jeeɗiɗi ɓe jooɗi duuɓi 3 ɓe diidi kadi jumaji jeeɗiɗi goɗɗi. ɗin woni juma Kanel, juma Nabbaji Siwol, juma Diaba, juma Dumgo Wuro Ceerno, juma Pete, juma Boode e Hayre Law. Caggal ɗiɗo jumaji 14 woni nde jumaji 14 keddiɗi ɗi ngari ɗi kawri kanɗi foof 33 juma e nder reedu Fouta e lefol almami Abdoul Qadir Kane.